bandiraɓe mi salminimon mbiyetemi ko docteur Mamadou Ibra Sy ɓurmi andirede ko Sikam komi witti yanke komi kemet yanke nduɗo lewru noon ɗum gonɗen lewru colte koye nduɗo lewru mawɗo men gandu men Cheikh Anta Diop notino jomum ɗum waɗi noon wone bandiraɓe noddi men yen gar jewtidene mumen ko fate gurnam Cheikh Anta Diop golle ɗe o waɗi e ha kadi no yimɓe mbawirta naftorade ko woppi e jokkude kadi e ndemade makko ɗum ɗon noon ko hunde wonde fayida ɗum won men jabde notade ndeɗo e ngoɗo erango komi wittiyanke noon kono noon Cheikh Anta kañum ko ɓokki noon foɓre mum juuɗe ɗiɗi mbawa ɗum hawrutinde ɗum waɗi e yewtere nde kaɗami tan kote juutedi juuɗam kaaɗi kala kadi bandiraɗo joguiɗo kono jokka e lifol ngol ha ko yimɓe no ɓeydo naftorade no namna no ñaaga no sanna yo waɗɗum ko hunde tan nde ganduɗa ma wallu men enen foof Cheikh Anta noon no mbiɗen ni ko hakkille yanke ko witti yanke ko kemet yanke ko neɗɗo mo ganduɗa kadi waɗi golle keptinaɗe no fewi golle ɗe ganduɗa kadi ko golle payodinɗe ko ɗum waɗi noon duuɓi 32 caggal ndo mogge birɗe leydi ha joni yimɓe ne jiiɗi andude holko wonno darde makko kanko Cheikh Anta o jibina ko ñande 23 lewru bowte hitande 1923 e nokku biyeteɗo ceytu noon woni koye taƴre leydi Diourbel e nder leydi Sénégal ko e ndeɗon taƴre leydi kadi o arti ko ɗon kadi o wirna caggal ndo 5 ñande jeeɗiɗi lewru colte woni nduɗo lewru ndu gonɗen e hitande 1986 o wuuri duuɓi 63 e ɗiɗon duuɓi mo wuuri o waɗi hen kadi golle keptinaɗe darde nde ganduɗa ko maytata kono noon e miijam nde neɗɗo wawata famde ndemande Cheikh Anta e banggue witto ma jomum rutto caggal seeɗa ƴeewa soyde wonnode ɗon nde saabu ko nden tan gandata hol golle ɗe mo waɗi ɗe ɗeɗon golle holto tolni e mawnugol walla e heptinede ɗum noon duttaten ko caggal seeɗa ƴeewen nokkuji men walla hanki men pine men holno nanguino e nokkuji men ha e caggal lesɗele foof ko nden tan mbawaten famde golle Cheikh Anta Diop e liggey mo waɗi ngam ñoƴƴidde ɓaleejo suutude ɗum e kadi wadde feere ha kañum e hanki mum walla kañum e pine mum ne beldita ɗum ɗon noon ma duttoɗen caggal ƴeewen tubakoɓe ne garno e nokkuji men ɗi holko mbiyatno e men enen ɓaleɓe ko nden mbawaten andude Cheikh Anta Diop noon ko lulidi ko holko addi ɗum e holko waɗi kadi ha ko lulidi ko firti ko heewi fendide ko heewi e pine men e gonal men enen ɓaleɓe tubakoɓe ne garata e nokkuji men e ko ɓuuri ko raɓɓirde tan adduno ɗumen tan ko hamsade hamde ɓirde ngaluji men wujjude gande men ko ɗum adduno ɗumen kono noon ɓe mbaɗi tan kono kewɗen wiide ni no ɓuti kibiri cate ɓe mbi addiɓe e nder dunde Afrique nde ko leƴƴi ɓaleji nan tonede ɗiɗon leƴƴi ɓaleji nde laana jordi pinal wirtoto aduna nde yimɓe ne jola hen kañumen ngol ɗon ɗiɗon leƴƴi ko ɗanino ko leƴƴi ɗi ganduɗa ha joni cuddi ko leppi majjere tawde noon ko leƴƴi cuddiɗi leppi majjere kamɓe tubakoɓe mbi wonande ɓe gari toon ko findinde ɓeɗon yimɓe ko suddidde ɗumen e guittana ɗumen teddedi ɗiɗon leppi majjere ko ɗum ɗon waɗi noon ko ɗum ɗon kamɓe mbaɗi hoore mbangu ha ɓe gari e nokkuji men ko nde ɓe gari kadi ko ɗum ɗon waɗi ha kala to ɓe jotti ɓe tawi eɗen jogui pine men walla fina tawa men eɗen jogui gande men kala ko tawa ɗon ko yedda kala ko tawa e nder Afrique e dunde Afrique nde ɓe jeddu ɓe mbi wonande ko ɓaleejo meeɗa yettade e ƴeeso hakkille koto wawa wadde pinal ko kala ko jiiɗa no waɗa ko hunde nde ganduɗa hay jawdi no waɗa ɗum
walla ko hunde nde ganduɗa neɗɗo goɗɗo rewino ɗon oɗon neɗɗo noon jangini oɗon ɓalejo walla oɗon ɓalejo ñembe oɗon neɗɗo te oɗon neɗɗo dawnoɗo ɗon on neɗɗo wawata wonde tan ko nguru woɗi ko ɓen garno e nder duunde Afrique ko ɓen majjino e nder duunde Afrique kala pinal jiitangal e duunde Afrique o kamɓe gaddi ɗum tonete hankadi gonɗen e ñembude hayno ñembirɗen ni kadi fewani ko ɗum ɗon janginteno e duuɗe tubankoje kanko Cheikh Anta Diop noon en mbiyo jeeya ko nokku ceytu ko toon o naati e duɗal Qur'an o jangi ɗon hade makko ummade ɗon noon o faye e duuɗe tubankoje e duuɗe tubankoje ɗe kadi o jokki toon jangde hawa o yetti haw dañi seedantagal kakadigal woni baccalauréat o fayi noon France o yehi France ngam jokkoyde tonete jangde makko ndo yetti France kadi bandira men no foti siftoranede France kañum halfuno lesɗele kewɗe nder Afrique de Cheikh Anta Diop en jahata France jangoye nde gonno koye nokku mo ganduɗa ha joni nangiraka no yimɓe ni sabu seɗen ciftoro tubakoɓe ne gari diwan Sénégal nde no waɗi tan guure cuɓtaɗe mbiya ɗeɗo guure jeeya kala jibinaɗo hen nangira kono jibinande leydi France ni kala noon mo ganduɗa jibinaka ko wayno Dakar en Rufisque en Saint-Louis en ɓeɗon foof mbiya wonande ko kañumen jeeyaka e France ko yimɓe Sénégal ko taƴa mbattano pecce ɗiɗi ni ɓeɗo ko yimɓe tubakoɓe ɓaleɓe woni ɗum ɗon ko nangira ko citoyen ji français ji sen kaali tubankore heddiɓe noon nangira tan ko yimɓe mo ganduɗa ko ɓaleɓe gonɓe majjere e Cheikh Anta Diop en ko hen jeeno tawde kay nokkuji ɗi jibinaɗi jeenoke nokkuji ɗi ɗo cuɓtaɗi biyaɗi wonande ko kala neɗɗo ɓalejo gonɗi ɗi nokkuji nangira wonande ko way kono jibinande leydi halfunde ɗi woni ɗum noon ko France joni noon o yeehi jokkoyde jangde ndo yeehi jokkoyde jangde nde kadi bandiraɓe hewɓe no ɗesa sikkude Cheikh Anta nde ummi e nokku Sénégal o tan fayi caggal leydi jangoyde nayi ɗum tan ko jangoyde hanki men woni histoire taw noon wona ɗum nawnomo toon ko jangoyde hisankoje woni ɗum ɗon ko mathématique sabu do dañata gayat seedantagal kakadigal ngal o dañi ko bac scientifique ko ɗum ɗon noon nawnomo tonede ko jokkoyde gandal e nokku hisankoje ko fate weeyo en walla ko astronomie en ko ɗum ɗon o jangono e toon e physique en chimie en ko ɗum ɗon sen kaali pular mbiyan weeyo en e baylugol ko ɗum ɗon o yano jangoyde ndo yetti toon kadi o hankadi France nden walla Paris wonno ko nokku mo ganduɗa sukaɓe hewɓe Afrique naaɓe taw kadi koye duunde Afrique nde foof so jottinomo tan e woni nokkuji hankadi ha keeɓi wone seedantagal mbawata ɗowde gandal mumen tan ko tonete sabu goo leyɗele mumen goni koye jimadi France ruttuy kadi ko nokkuji men ngalano duɗe towɗe bawoje wadde ha ko jangde no jokke ɗon ɗum waɗi noon kamɓe foof ɓe kawritoyto diwan Europe France ɓe capital ɗo Paris hankadi ko sukaɓe mo ganduɗa no gummi nokkuji foof ko ɓen fof gari tonete hankadi gone jangude tonete ɗum ɗon firti noon ko sa ƴetti hande wuro Paris ngo wonno tan kono duɗal mangal ni sabu kala ɓaleɓe hawriɓe tonet kono gostodir hakkillaji kono jewtide goto fof kadi no werlo wone miijoji kadi woni tan nokku mo ganduɗa ko nokku mo ganduɗa miijo no wawi hen durde ha kono jibina hunde koye oɗon noon ɗeɗon jewte waɗi ha kanko Cheikh Anta Diop o ƴetti anniye noon hankadi yiloyade hanki ɓaleɓe sabu o andi ko kala leñol no jogui fina tawi mum ko kala leñol bangol wonde kono noon ɓaleɓe ɓeɗo ko jeddana jogade pine koko mbiya gona yimɓe ko ɗum ɗon noon waɗi hankadi haw yaari oɗon fannu o wi wonande kanko de omo ƴeewa ndeɗo fenade honno waɗata haw wawa ɗum ittude
e ɓaleɓe ko ɗum ɗon noon waɗi mo yarude oɗon fannu ɗum ɗon noon firtani o woppi kadi fannu hiisoje walla physique en chimie mo jangannode ala ko o ɓeydi hen tan oga fannu o ɓuri kadi yuɓɓinde oga fannu ngam ƴewde gongo o ƴeewi tan ko ɗowde bel ma o yiitu gongo hade makko noon jokkude witto e nokkuji fannuji goɗɗi pinal mo ganduɗa kadi ko no mbiɗen nane de ko ɗum wannomo yaade toon joni noon o ari France koye hitande ujunere temedde jeenayyi e capannayi jeegom o ari toon ko suko ndo ari toon noon hankadi woni jokkude jangde makko ndo jokki jangde kadi haw gasni ɗon jangde makko e hade ɗum ɗon kadi eɗen poti siftorande bandiraɓe no mbiɗen nanni ko dawrugol ko hunde nde ganduɗa ne hewno doole e France e oɗon nokku mo ɓaleɓe gonno woni fannu politique ko sukaɓe ko gostiranno hakkillaji kewi ne jeeno kadi e pelle kewɗe ɗo ganduɗa ko sukaɓe duɗe mbaɗi ɗe ɗon pelle taw kadi ko pelle ɗe ganduɗa ɓe jewta hen kala ko fate dawrugol jewta hen kono wawa wadde feere ha ko ɓaleɓe ne corto e jimadi le tubakoɓe e jewte kewɗe goɗɗe ɗum ɗon noon waɗi ha ko hewɓe e sukaɓe janggannoɓe tonete nde gasni nde garti gayte nokkuji mumen nde hankadi payi e fannu dawrugol gam ardade lesɗele mumen ɗum waɗi sa ƴeewi yoge mabɓe gari hankadi laami gayete wodi ko pirti kanko noon ndo jangi toon haw gasni nde o holliri to banggue witto o waɗi witto yaajgo witto ngo noon ko hollirde tan ko so tawi en ndewi tan gongo en tawat ko kala ko wiyetono e ɓaleɓe walla e ɓaleejo ko jangguinteno e lesɗele men ga e Afrique ko penale gonno ɗum ɗon noon o holliri ɗum kadi ko fannuji kewɗi woni ɗum ɗon ko so tawi a ƴeewi to banggue witto aɗa yiya tan neɗɗo fino tan ƴetta casol gotol tan witto wiya kañum ko oɗo tan fannu yaari walla ngol ɗo casol tan yaari kanko Cheikh Anta Diop omo jeeya e yimɓe ɓe ganduɗa law gandi ko so tawi aɗa yiɗi ndemandi ma heewa to banggue witto a wona casi mbatta wuuboto ɗum waɗi noon o jangi fannuji kewɗi e ɗum donc c'est kaali tubankore mbiyen o waɗi philosophie o waɗi ko mathématique o waɗi physique o waɗi chimie o jangi astronomie en o yiili hen nokkuji kewɗi anthropologie en ndo jangi ɗeɗo dame fof e économie en sociologie o jangi ɗeɗo deme fof uruti kadi o fawi hen ko wayno linguistique woni ɗum ɗon ko witto ɗemɗe en o jangi ɗiɗo fannuji fof kala hen fannu kadi o yihi haw andi kaptorɗe mum fof o rendini ɗeɗon kaptorɗe fof noon o nanne jiifa makko ɗum waɗi kala ko windi walla ko haali tawat wona dalilu goto tan o jogani ɗum walla seedantagal gotal o jogani ɗum ko seedanta kewɗi ko ɗum waɗi kala ko haali ɗoyete no saɗi yeddude sabu wona hunde no ganduɗa ko sa hufti nguru dow ngu tan a yiyat fenade ala ko hunde no ganduɗa o asi ɗum te kadi omo jogini ɗum no mbiɗen nane ni wona tan gonga goto jogini ɗum ko dame kewɗe mo ganduɗa kala damal giwruɗa to noon wawi widemo wonande sa ƴeewi to banggue ɗemɗe sa ƴeewi to banggue pinal sa ƴeewi to banggue dawrugol sa ƴeewi to banggue gonal men walla lappi gueno men kala hen nokku mo jaaruɗa aɗa wawi yiide wonande ɓaleɓe meeɗa suddade leppi majjere no wiyeteno ni walla no jangirteno e duuɗe Afrique ni ko holliri ni ko ɓaleɓe kañumen joguino guinol pinal e gande yoga e yimɓe hande nanateɓe e nder aduna o to banggue hisankoje walla to banggue pine goɗɗe wiyeteɓe ko yimɓe teskaɓe walla ko yimɓe andaɓe jaɓanaɓe ɓeɗon yimɓe fof ɓulnino gande mumen koye duuɗe Afrique ɗum ɗon noon Cheikh Anta Diop holliri ɗum ndo waɗi ngoɗo wittu makko haw gasni noon o muuli deftere nde ko deftere ɓaarirgol mbiyen tan no thèse ni no addi thèse o walla deftere ɓaarirgol o wi wonande omo haala holko wittu makko holliri
yimɓe noon aɗa andi to bange duɗe towde so tawi a waɗi wittuma ha a gasni no waɗi ɗowowo wittugo kono sa gasni wittugo kadi no waɗi yimɓe woɓɓe e garata ƴeewa jurni to ko bittiɗa ko mbima noon wonande ya ar joƴƴinma keɗo ko kalata ko kala wonande ko mbawa holko jiituɗa e holko wittuma ngo kadi jibini ndo rendini wittu makko ho gasni o muuli ɗum waɗi ɗum deftere ɓaargo o addi ɗum ɓe mbi wonande ko ɓe cali hay heɗademo e sabu holko waɗi bo salade heɗademo waɗi ɓe salade heɗademo ko ɓe jii wonande nde ɓe jaggi deftere nde ko haalata hen ko wona hunde nde ganduɗa ɓe meeɗi yiide neɗɗo jogii jambaragal walla cuusal ha kono arana haala ɗum hay goto meeɗa arde e ko ɓe jiiɗon e sukaɓe aroɓe ɗon no bit arɓe mbi wonande ko wiyeteno ko ɓaleɓe ko majjuɓe ko yimɓe suddiɓe leppi majjere ɗum ɗon fof ko fenade e kadi mbeɗa jogini ɗum seedantagal kewgal sen ƴeewi to fannuji gilani ha e yimɓe ummiɓe Grèce ngari e nder Égypte pour ngam ɓurnade gandal o rutti kadi o holliri kadi ko sa ƴeewi Égypte hoore mum kalateɗo woni Kemet kalateɗo waɗɓe ngal ɗon pinal ha ko pinal ngal no lay e aduna o fof ko yimɓe ɓe guri ɓaleji gonno ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa tubakoɓe jiɗano ɗum nande kamɓe tubakoɓe jinno nande tan ko kala kono jippina ɓalejo kono holla ko addunoɓe e nder dunde Afrique nde ha joni ko hunde wonde ko hunde daride e kanko noon wittu makko ngo holliri wonande ko ɗum ɗon fof ko penale gonno te kadi o yaltini ɗum kadi seedantagal manggal bawal wadde ha ko yimɓe ne jiiya kala mo ganduɗa hakkille mum wona hakkille dahaɗo no wawa wonande janngude ko windi ko yiye hen kadi wonande ko ɓaleɓe darde mumen e Afrique ko darde e heptinade wonade e nder Afrique tan kadi ko ɓaleɓe kadi giidi kadi sarde gandal e nder aduna o fof e ɓeɗo kadi tubakoɓe wiyeteɓe wonande ko joom gande en fof ɓulnino koye leydi Afrique ɗum ɗon noon waɗi ɓe cali heɗademo saabu sino tan ko lawol tan ƴeewete wiyete wonande ko min gari min keɗima ko kalata ko min jaɓi walla min jaɓani ala ɓe mbi tan wonande ko minen min keɗota ko moni ko ɗum waɗi noon ko salade ɓeɗon yimɓe jooɗade keɗomo waɗi noon o ƴetti ko wonno ko e wittu makko fof o muuli ɗum deftere o yaltini deftere makko wiyetende leƴƴi ɓaleji e pinal mum leƴƴi ɓaleji e pinal mumen walla e hanki mumen nation agriculture nde ɗon deftere noon ndo yalti nde yimɓe hewɓe sukaɓe hewɓe ɓaleɓe janggannoɓe e nder France Paris kocci deftere nde ni gona e yeyde deftere nde sodirteno kono musu sodirte ni ko noon nde sarira yimɓe hankadi hewɓe jangi deftere nde sukaɓe ɓaleɓe hewɓe jangi deftere nde ji gongaji kalateɗe toon ɗi ji cuusal ngal ɗum ɗon waɗi hankadi ha kañumen e koye mumen ɗum ƴeesi ɗumen ɓeydi mawnude e kadi ɓeydi kadi himmirde e yultude hujjaji mumen e kadi e artude nder lesɗele mumen ngam hollude wonande fenade wonde toon nde walla fenade janguintenode toon nde jokkude nde jangede mo nde ɗon fenade hankadi foti hankadi sujjude ɗum ɗon waɗi doole kewɗe ene Cheikh Anta Diop de ɗum waɗi noon kadi caggal mum ɓe nodditimo ɓe mbi wonande yon kadi joni ɓe jaaɓi yo ar ɓe keɗonomo wittu makko nde waddi deftere wonde nde jiidani nde ko wittunoto ko o muuli goɗɗum o addi ɓe keɗimo o haali ko haalanno haw gasni ngam hollirde wonande ko goo leñol ngol ala hanki walla fina tawa woodani ko leƴƴi ɓaleji ko kañumen guide dande maayo Nil ko leƴƴi ɗiɗon leƴƴi ɓaleji kañumen kadi pindini leƴƴi keddi ɗiyete nder aduna ko ɗon gandal fuɗi hade mum layde e nokkuji keddi ɗi ko ɓaleɓe nde laana njurdi pinal rewanno
e aduna ko ɓaleɓe wona juuƴinoɓe tan walla ɗaninoɓe ala ko kañumen ni ndirnanno kaɗon laana pinal ɗum ɗon noon o dañi hen kelle kewɗe ko wayno foɓɓanede kono kadi yimɓe hewɓe kadi beltaki hen nde ɗum ɗon noon waɗi hankadi ha Cheikh Anta Diop heptinaɗo feewi heptinaka tan to nokku France walla Europe ala o heptina aduna fof han kadi ha lesɗele américaine ɓaleɓe wonɓe tumɓe saabu kadi soɗon tesko oɗon dumun ɓaleɓe no kiiɓa e nder leydi Amérique deftere nde noon ete kadi France nden e Paris nanguirono ko caafal e aduna he ɗum waɗi noon caafal ngal yettima leyɗele kewɗe kadi kala to ɓalejo hiiɓano mbaɗi feere ha keeɓi deftere nde janggi deftere nde jii gongaji kalateɗi ɗi hankkadi jokki haare kañumen kadi nokkuji mumen ɗum waɗi Cheikh Anta oɗon fannu tan sen ƴeewi ɗum ko hunde wande fayida saabu kala to ɓalejo hiiɓano ɓalejo hankkadi caggal nde nani darde makko nde caggal nde keeɗi golle mo waɗi ɗe walla gongaji mo yaltini ɗi taw ko gongaji calanoɗi gubbanoɗi ɗi ɗum noon ɗeɗo ɓaleɓe foof hankkadi dañi cuusal jambaragal kadi fiɗɗitade ha ko lesɗele mumen no mbawa dajje ni koye mumen ɗum waɗi ko tubakoɓe mbiyata ko le réveil de conscience woni hankkadi hakkillaji tongitima walla pini hankkadi goto foof yi wonande ko wiyeteno e mum ko foof wona gonga hankkadi hakkillaji mumen ɗi perti ɗum waɗi hankkadi ha ɓaleɓe hewɓe to kala to kiiɓano piɗɗiti joni nan jowata ɗon seeɗa duttoɗen to banggue witto saabu so tawi en gari to banggue witto Cheikh Anta Diop ko haali ko no waɗi tubakoɓe haalnoɓe ɗum no waɗi tubakoɓe idiɓe Cheikh Anta wiɓe wonande ko pinal tawangal e nder dande maayo Égypte ngo ko yimɓe ɓaleɓe mbanno ɗeɗon pine oɗon fina tawa ko ɓaleɓe mahi ɗum ko ɓaleɓe kadi cakti ɗum walla cari ɗum e nder aduna kono ɓeɗon tubakoɓe foof nde kaali ɗum nde hunde nde nangue ubba wona defte ɗe ganduɗa carama walla ni wona gongaji ɗe ganduɗa yimɓe keɗima walla jaaɓi ɗum ko hunde salade suuɗade ɗum waɗi Cheikh Anta Diop nde ari nde e wittu mum ni holliri ɓeɗon tubakoɓe ganduɗa ko tubakoɓe haalnoɓe ɗum kono o rutti kadi o yihi kadi to Grek naɓe saabu oɗon gandi e nder Europe hande hay hanki foof kala mo namira hen wiyatma wonande ko so tawi gandal no ƴeewe gandal ngal mataw foti niwnanede ko to banggue Grèce saabu ko Grèce naɓe gadde mabɓe pine kewɓe ɓeɗon Grèce naɓe noon kañumen ɓulnino gande mumen koye Égypte noon ko ɓaleɓe gonno ɗum firti ko wiyeteɓe ko yimɓe joom gande en ɓe ha ko hande no keptina no mbiye to banggue hiisoje walla to banggue pinal walla to banggue ɓeto en ko yimɓe ɓe ganduɗa ko heptina ɓeɗon yimɓe foof jangi gande mumen ɗo côté dande maayo Égypte jangi ɗumen koye duuɗe ɓaleje ayi ɓeɗon Grek naɓe kadi wona suuɗinoɓe wonande garino gandal walla wona kamɓe fof kam cuuɗino wonande ɓe garino Afrique te kadi ko toon ɓe ɓulni gande nde e Cheikh Anta Diop e oɗon banggue kadi holliri wonande ko so tawi aɗa yiiɗi gonga ma wona gonga mantinaɗo walla mantiniɗo oɗon gonga ma wona gonga cariɗo walla ma wona gonga puɗɗo e ko nokku ɗum nane en meytima hen dow tan seeɗa mbiɗen ko o janggani catal gotal tan e cate witto o jangi ko cate kewɗe e cate witto ɗum waɗi ko kala to giwruɗamo omo wawi jooɗade o jaaboma hen